Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗo ɗo ngonɗen, ngonɗen koye nokku biyeteeɗo Jeereyel Tumbere. Jeereyel Tumbere, sa annda, woni ko sara Jiinge. Ɗo ɗo kucciɗen, ɗo paaɗen ɗo, kuɓeere soynoɗa ɗo nde, ko ɗo dari Sileymaani Racine, ɗo leli Sileymaani Racine, Sileymaani Racine Baal. Mo ngannduɗaa ko kañum dandi Fuuta e macungaagu. Ko kañum jeyaa e membre fondateur Dowla Almameeɓe e nder Fuuta. Ndeysaan, ko ɗo noon leli. Nde ɗo huɓeere ko nde ɗo o mahana. Mahanɓe mo ɓeen, ndeysaan, ko ene jeyaa he musidɓe Njaay Saydu Amadou e Nanal. Ko ɗo de Fuuta, ko ɗo woppi Ceerno Sileymaani Racine Baal. Yo yurmeende Allah woni mum e nde ɗo manan ladde jeyaa tuula heela. E ngel ɗo manan kuɓuyel, ni tan ngel foti. Ɗo woni Jeereyel Tumbere. E ko Sileymaani Baal waɗani Fuuta ko. E ɗo Sileymaani Baal heedani Fuuta ɗo. Laawol ngol ko laawol huɗo, a ɗeɓata manan yettaade, nde wonno laawol daraaki, koyɗe keewaani ga. E jooni noon ma en paande paye e huɓeere he, udditen ɗum, inchallah, kucciten e yanaande he. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, laawol gongol. Oɗo Fabiyon mo njiyaton, koye oɗo leli Sileymaani Racine Baal. Sileymaani Racine Baal mo ngannduɗaa, ko kañum ƴetti révolution l'islam e nder Fuuta, yaari koyɗe tugude Mijiriya, Taganet, haa yetti Pir Sañukur. Sileymaani Racine Baal taƴi dunɗi Fuuta no may mettude on sahaa, communication alaa, ɗo rewa alaa, ɗo waɗɗa alaa. Sileymaani Racine Baal ene yaha yo l'islam ñiiɓe Fuuta, yo Fuuta manan daro, yo Fuuta manan rimɗu. Yaltini ɗum manan e kalifaandi. Yaltini ɗum e kalifaandi, darni dowla manan almamaagal. Yehi gila dowla almamaagal daraaki kon taw o fawi kaaƴe mum haa tiiɗi. Dowla almamaagal dari ko noon duuɓi 105 walla ɓura. Fuuta ena laami, ena rimɗi, ena wuuri e diine mum. Ko e oɗo ɗo, oɗo Fabiyon ngel, Fabiyon ngel njiiɗon ɗo hen, ko ɗum ɗo Sileymaani Racine Baal waɗana e Fuuta. Ngel ɗo cuurel ngel kollumi on naane, ko ɗon Sileymaani Racine Baal manan waɗa. Laawol daraaki, ko huɗo, alaa ɗo ndewɗa, nde wonno koyɗe keewaani ga hen. Yo Allah yurmo Sileymaani Racine Baal, yo Allah heettu e yoɓde mo. Hay sinno manan enen kam manan en njoɓaani mo, yo Allah heettu e yoɓde mo, Allah yoɓata mo. Sabi ko darni ngol ɗo leñol, e sabi ko darni manan oɗo diine, e sabi ko hokki manan teddungal.